jam ñalle mon bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe hettiɓe hettotoɓen e oɗo saaha joni e jogorɓe hettoyade en nden ka Allah e kisal muɗum yo ƴelito e terde moɗon to gaci to woni toon ko Amadou Acel Gueye yeeso haalirde ko musidɗo mon Abdulwahaabu kan gorko mañam yoroyaɓe alarba 17 lewru jeetaɓuru ujunnaji ɗe nogas e ɗiɗi ɗo e wuro wiyetengo Modana e nder leydi Italie koɗo meɗen hannde ko koɗo tedduɗo kanduɗo e waranede ko musidɗo meɗen tedduɗo guiɗo meɗen mawni meɗen biyeteɗo yaaya jaŋka gorko mo wuro soogi woni sooge dindeje ñaaru walla kelewaje doppe dow laaɓi bandiraɓe tedduɓe hettiɓe ɓe funnague hirnague sahale ɓaleri hande noon no mbiɗen ni joguiɗen ko koɗo tedduɗo kanɗo e waranede tawi noon eɗen kuufi ɗeɗo henne lamɗe faade e makko mawɗo yaaya jaŋka ko adi foof min calminima indema e yettode ma min mbima kadi bisimilla ma e nder ndeɗo henne yewtere nde guinnirɗen tigui tigui e kumpital namdal meɗen seydi jaŋka ko ni sifori walla lamde meɗen ko ni cifori heewi hande ko wiyete élevaɓe janngoɓe ɗemgal Faraysé e nder leydi Sénégal tawa ko élevaɓe ganduɗa feƴƴitiɓe nanoɓe tigui tigui faamoɓe joguiɓe tigui tigui e hono mbawka timmuka yeeɓaɓe jangdu men e cukagu men no hannirta ni ɓen ɗon de jiɗate tigui tigui jiɗante ittede e nder leydi Sénégal nawe caggal leydi ko wayno Faraysé walla mbiyen tan orop en Amérique en Asie en eko abbite hen eko abbiti hen yaade tan caggal leydi jokkoyde jangde ngam heɓɓitade to banggue gandal ko soyna umen ko ha wawa tigui tigui naftorede e nder leydi Sénégal ɓeɗo hennene élevaɓe soɓe gummima e nder leydi Sénégal ɓe jeehi ko wayno orop en eko abbiti hen soɓe jeehi toon eɓe daña toon caɗeele aɓe daña caɗeele to banggue jangde nde aɓe daña caɗeele to banggue kotkiki aɓe daña caɗeele to banggue gonka ka woni hen ni ha doga goppa jangde mumen yaaya jaŋka holko saabi élève joom niveau keptinaɗo ha sembe fof waɗa e muɗum gam jokkoyde jangde so yeehi ko wayno ganduɗa dongre orop en eko abbeti hen ronka wawde tigui tigui famde ko jangguinte ko hol waylo gonɗo hen beele ko weeyo ngo wayli tigui tigui mbawka ka walla ko kotkiki wayli mbawka ka walla ko holɗum ɗon e holɗum ɗon yaaya seydi jaŋka konngol ne ñaaƴi yeeso ma bandiraɓe kala ne kettima no hannirta ni seydi jaŋka eyyi Abdulwahaabu kan minam so tawi mi faami namdal ngal ngal faati koye sukaɓe men élevaɓe men ummotoɓe caggal leydi ummotoɓe Afrique ngara janngude Europe gayi walla Amérique ni mais malgré mana jangde mabɓe no ɓe poriri toon walla no ɓe mbaɗiri toon avancé so ɓe jettima ga henna eɓe daña won caɗele won bo mi jaabo ɗon haɗam attude toɓɓere rewde nden ɗon toɓɓere nde alhaali mana so tawi laamu ngu ne hokkiɓe balle ko wayno bourse en walla hol solution ngaji hol peeje batte pour ha ɗum natta eyyi donc kala ko faate jangde no pamirten tan jangde waɗi ko par matière eyyi matière walla filière en waɗi jangde ganduɗa ɗum ɗo ko français ɗum ɗo ko mathématique ɗum ɗo ko économie ɗum ɗo ko gestion ɗum ɗo ko géométrie ɗum ɗo ko histoire ɗum ko géographie e yo ɗum ko science ɗum woni matière aji matière fof en waɗi jangguinoɓe ɗum
bon joni noon jangde nde tan sen garti tan joni mathématique ɓurata werde hokkude yeru goo e goo ko ɗiɗi ko nayi bon ɗum kala kalna ɗum no wawi famde ɗum kono noon so yeehi noon ha woɗɗoyi so wiyama goo e goo ko ɗiɗi so tawi en ƴetti yeru ko wayno par exemple eɓe jogui fannu goto wiyete ko fraction ko wadde résoudre des équations ɗum hankkadi naati e gueɗe baɗɗe compliqué donc pour famde ɗum eɓe gadda ko wiyete des supports c'est à dire gueɗe ɗe ganduɗa ɗum ɗo ko ballata ko jomum ha paama mathématique o wonɗo yettoto waɗat compliqué kono omo faamo mais pour o faamo noon il faut daña ɗo ndewɗa daña ɗo mbaɗɗiɗa ha mbawa famde ɗum woni support bon amma ɗum eɗen mbawi ƴettude aussi kala ko fati chimie science walla chimie ene waɗi eɓe mbaɗa des analyse chimique woni ko rendinde ndiyam e rendinde hen woni gueɗe won e yo fasna ɗum walla waɗa ɗum mélange yaltina goɗɗum ɗum ɗon kadi firti kadi ko ma jogoɗa nokkuji ɗo mbaɗɗa ɗum jogoɗa tasayon mbooliyon jogoɗa almetaji jogoɗa gaz jogoɗa ko wiyete microscope par exemple microscope ni ɓurata famnade microscope kañum ko appareil mo ganduɗa ko kañum yiyata ko yitere wawa yiide sa ƴeewi microscope ko hen jeyata gueɗe kewɗe ko wayno microbe ko wayno voilà ɗum ɗon foof surtout kam hande haala covid o no yaari ni ko ɗum mbawata yirude gueɗe ɗe ganduɗa yitere ɓolere wawa yiide ɗum donc ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa enen to men to en ngala ɗum te pourtant en mbawi matière o en mbawi chimie o en mbawi mathématique o en mbawi limde nde kono so tawi ɗum ɗo naati hen c'est à dire yettima ha nokku ɗo ganduɗa addi karallagal ngal en ngala moyen ji pour wawde yettade ɗon pourquoi en ngala moyen ji parce que enen nanguɗen tan ko famde matière o ko jangude matière o kanen paamani wonde matière o wawa famade o wawa nadde hakkille cukalel walla hakkille elew so tawi o hollaka won gueɗe won haw yiru ɗum comme joni mbiya neɗɗo tan eɗen ndemoya guese e yo hankkadi heddo waɗa wiye voilà so ndungu ari so ma toɓa ƴeewe awdi ƴeewe jaale ƴeewe jambe jehen mana lewoyen ndemoyen mbaɗen casi mbaɗen loren mbaɗen ni mbatten ni ɗum ɗon fof de ene moƴƴi ha maayi mais tant que jomum meeɗa yaɓɓude koyngal mum naati ngesa e yo lori walla remi walla soñi wawata famde ko kalanɗa ɗum ga ko ko noon jangde nde yaari donc sukaɓe men toon ene janga kono ngala moyen ko ɗum firti janguinoɓe ene jangguina kono ngala moyen mi haalani kadi ko taari ɗum ko c'est à dire système o jangude air arde air gaynude air programme hitande programme so waɗama o waɗira koye nder hitande he c'est à dire lebbi 3 par 3 woni lebbi 9 donc lebbi 3 fof wonko programme o foti gaynude enen en kewani gaynude ɗum ha hande koye matiére he gonɗen lebbi 6 pawɗi hen ɗi programme o wonɗo foti yettade ɗo ganduɗa aduna fof no fotiri kala jangguɗo oɗo matiére sa namnima ɗum ma wi aha min jii ɗum amin mbawi ɗum enen ɗum waɗata men to lebbi 9 ɗi soɗi timmi kadi ko noon dalilu mum ko so lebbi 9 ɗi timmi ɗi mbaɗirte sanctionné ko par examen o kala ko namdeɗa e examen he kala ko namdeɗa e contrôle he aɗa wawi wawde andude ɗum ɓayde ka élève jangguɗo oɗo matiére ɗum ene to men to ene ngakki mi haalani kam ko heddi matériel ala jangde nde yuɓɓani pourquoi jangde nde yuɓɓani par ce que janguinoɓe e koyumen ɓe gonani yimɓe aroɓe jamma e ñalawma ɓe gonani assidu en gara hande jooɗo janggo piɗo subaka mbaɗa grève e yo elwaɓe ngala moyen ngala matériel wonɗo kadi matériel kadi moɓe poti dañde ko wayno calculatrice yimɓe fof ne gandi woni calculatrice won hande matiére uji won mana won mathématique aji wonɗo jettotoɗa e mathématique hankkadi hakkille tan wawa nangude goo e goo ko ɗiɗi eyi kono so wiyama laabi 17 so fiilama laabi 13 ɗum ma posa ɗum ma mbaɗa ɗum e calcul walla ma mbaɗa ɗum e machine pour mbawa famde résultat o ɗon ɗon sa ɓoɗɗi ɗum tan machine o yettanante résultat won machine aji won kadi il faut ɗi cohle so tawi jomumen jaari ko banggal science machine aji spécial ne goori ɗiɗo ko ɗiɗo tan ɗi mbaɗira tan ko pour wallude élève janggo science gonɗo français mbaɗo littérature sohlani ɗum kono kanko waɗɗo science o mo sohli ɗum eyi e daɓɓa tan outillage ɗi ne manki
sipporaji ɗi ne manki matériel o ne manki janginoɓe kadi programme o ɓe timminta ɗum e nder hitande kadi eɗen tarda uddide école eɗen tarda uddide école kadi eɗen jaawa uddude école donc kono mbirumi ni programme o ko poɗɗo wadde hitande o fof waddetake nder no fof koko ɓeta joni noon e on ɗon fannu yimɓe men gummo toon taw noon ko janngunoɓe taw ko wawnoɓe taw ko aranoɓe premier toujours ngara ga hen so ɓe ngari ga noon caɗele ɗe ko niiɗi cifori niiɗo lelori bisimilla eyyi premier caɗele ko wawde andude organisation systéme école o no yaari no sifori no lelori ɗo koɗɗa ɗo tugguɗo ne faade école déjà temps mbatta o ɗum il faut ko hunde ganduɗa fonde wattede hakkille so tawi aɗa waɗa 1 heure de temps walla aɗa waɗa 2 heures de temps hakkude galle mon e janggoyɗa ɗo déjà ɗon ko probléme amma ɗum organisation jangde nde e hoore mum an ko jiiɗa joni ko kamɓe gila ɓe jibina e ɓenayi ɗum gila école maternelle walla école élémentaire ɓe jaara e duuɓi 3 walla ɓe jaara e duuɓi 6 gila nden kamɓe ɓe puɗɗi yiide won gueɗe won pourquoi ɓe puɗɗi yiide won gueɗe won par ce que hade mabɓe yaade école déjà e nder galleji ɗi e jinnaɓe e organisation mana gurdam mabɓe no sifu no lelori eɓe jiiya gueɗe baaɗe noon eɓe nana gueɗe baaɗe noon koye konguɗi mabɓe jeeya koye gurdam mabɓe jeeya koye pijirloji mabɓe jeeya par ce que eɓe pijira hay ɗum nde ɓe goni sukaɓe donc déjà kamɓe ɓe mbaɗama sensibilisé e len ɗon gueɗe so tawi ɓe mawniri noon to ɓe jettima collége walla ɓe jettima lycée kala koɓe kalna kala koɓe kolla ene wawi taw déjà ɓe jii ɗum taw déjà ɓe gandi te an déjà ko première fois ko lawol ngol woni goo kadi ko wayno gueɗel kadi ɗimmel ngel ko jejjinmi wattude hen ko duuɓi ɗi doole sukaɓe men ummotoɓe toon ngara ga hen ɗo foti à partir de 17 ans déjà jomum dañi bac 17 ans 16 ans ɗum ko yawɓe ɓen déjà dañi bac enen neɗɗo arɗo toon yaare 19 ans ene yaare 20 ans ene yaare 22 ans miiɗo yaaroɓe duuɓi nogasi ɗiɗi duuɓi nogasi joyi ko nden dañi bac non ɗo woni trop tard kamɓe 25 ans déjà aɗa foti fuɗɗade liggey taɗa gayni golle enen 23 ans walla 22 ans taw ko nden dañƴa baccalauréat donc duuɓi ɗi ko probléme gurdam ɗam sen ngari ɗo ko probléme famde systéme o ɗo ene ko probléme ko caɗele sa woni debbo kadi ene ko handicap mawɗo ko probléme mawɗo so tawi kadi ka gorko handicap ma probléme ma fof ko probléme matériel ko probléme organisation no mbirumi ni erreur ɗi transport o ñamdu ndu ko probléme yerdu ndu ko probléme eɗen jogui aussi won gueɗe woɗɗe ɗe ganduɗa belani haalde e radio ene ndewe men ɗum kadi ko caɗele ko wayno aadaji men eɗen jogui won façon ngaji won min miiɗa ɗum min watta ɗum min ɗum ɗo mi ene harmi walla ɗum ɗo ene dagui ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓayda ummima to gonnoɗa to ko ɗum yimɓeɓe fof ko noon mbano ene fof ko ɗen gueɗe mbaɗan nden a ariɗo a tawi kadi mana gueɗe goɗɗe kadi ene gooti ene jiida e ko gurnoɗa ko so tawi a ƴewani wadde attention walla so tawi a waajaka a wallaka aɗa wawi mana ene wawi waɗandema caɗele eyyi ko wona ɗum ko famde systéme o no mbirumi ni organisation o ɗo ndiɗo leydi walla ɗeɗo leyɗele honno yarata bon déjà e ɗemgal ngal aussi ko probléme sabu ɗum kamɓe no ɓe kaldata ni a meeɗa nande tubak ne haala walla a meeɗa yiide tubak kadi kamɓe soɓe kaala eɓe haala mabɓe ne yaawi e te kadi won gueɗe won ɓe deftata hen par ce que ɓe mbiyata wonde ɓayda yettima oɗo niveau aɗa foti andude ɗum aɗa foti famde ɗum bon min kalɗo moom mi dañi caɗele mbaɗe noon mi dañi caɗele mbaɗe noon min nde garmi ɗo nde so tawi ɓe kaali mi famata koɓe kalata ko doole koɓe kaala ko mi famata kono so windama tableau tan mi yeehi komi famano e konngol ko foof so windama tableau mi faami joni noon ha jour goto professeur am goto wi kam wonde an aɗa hawni an so tawi mi haali a famata kono so tawi mi windi tableau ɓeyto ko nonki famde ko an ko ɗum famata min jewtidi kalal mum min ko min mbaɗimo expliqué probléme am o wi a bon mbimi woy ni woni noon à partir de ce moment hankkadi min pamodiri e méthode o haalnimi méthode o fof no yarata o haalnimi systéme o fof no yarata o hollimi gueɗe ɗe fof tableau o classe o sisuji ɗi heure uji ɗi dameɗe e no natirte kantinaji ɗi transport o fof min kaldi tout c'est à dire organisation systéme éducatif o e hoore mum o famille mum ay min ko ɗum janggumi ni min janggumi ko kala ko fate jangde kala ko fate systéme éducatif holno famirte aɗani ko ɗum woni jewtam eyyi donc ko ɗum ɗon ɗum ko haala mawko ko probléme mawɗo sukaɓe men ene hawni taw ko jangguɓe taw ko haraleɓe aranoɓe premier no mbirɗa ni kono so ngari ɗo tan
alhaali o fof perde donc ko ɗum ɗo ene jeeya e geɗe perdinoɓe ɓe eyyi wasde famde systéme o wasde andude systéme o wasde tan duumade tan e jangde e tan taw mana famani ko rewe jangde he ko huuri jangde o ko ɗum ɗon ene jeeya e geɗe gana tardinoje eyyi amma ɗum ko fate solution ngaji ko fate balle nden c'est à dire tugunde dañen indépendance keɓɗen koye men ha yetti dans les années 80 nden yimɓe ne keɓanno boursuji ɗi ko kamɓe leyɗele tubakoɓe ko kamɓe neldanno toon ɓe mbiya wonde minen emin jogui étudiant ji temps gouvernement leyɗele men ƴeewa elwaɓe temps mbiya ɗum ɗo ɓeeɗo ɓaydi ɓeeɗo ne poori ɗeɗo ɗiɗo dumunaji walla ɗeɗo golle walla oɗo matiére ɓe kokke bourse nawe kala garɗo ne wonde bourse ñamdu mum yardu mum ɗo hoɗi e transport mum fof ko laamu Sénégal jogui kañumne haade mum arde ene signina contrat so jangguiɗo ha gayni ene daña caɗele noon ene waɗa redoublé no mbirumami ni ene daña won caɗele won par ce que systéme o kam keɓa bourse e mbasa hebde bourse foof systéme o kam a première année o famatamo koma deuxiéme année jaaha famamo donc so jomum janggi ha gayni urotot Sénégal sawoya Sénégal ɗum taabi doole mana ministre uji men directeur uji men walla en tout cas mawɓe responsable administratif en walla responsable yo wonɓe toon directeur uji kamɓe fof no potiri la plupart ko ɗo janggi jalti koye école aji ɗo ɗum ala caɗele ene yaha noon ha systéme bourse o kadi nanna hen goɗɗum ko alani hen firti ko so tawi gouvernement France walla gouvernement Europe hokki leyɗele men bourse o watti hokkede ko yimɓe jeeyaɓe e laamu walla yimɓe jeeyaɓe waɗoɓe walla wonɓe jeeyaɓe partiji mabɓe natti tan mbaɗɗo mérite woni mbaɗɗo mérite ko kanduɗo hen mo ganduɗa oɗo yimɓe ne gandi ko gando ko cukalel so tawi o yeehi janggoy toon so arti ma woɗɗo heedene leydi ndi mo ɓamtanen leydi ndi eyi donc ɗum ɗon tagi joni systéme bourse o hankkadi kam joni kam min ko jiimiɗo ko sa konti elwaɓe sappo étudiant ji sappo joom bourse en jeenayoɓe foof komo bamum woni ministre mo bamum woni député mo bamum woni lamɗo kono ko min wima noon ɗum hande ko ɗum woodi ɗo ete kamɓe fof no potiri soɓe janggi ɓe gayni ko ɗo ɓe ketto hay goto men ɓe hotta walla boom so jomum hoosi tan a nana wonti directeur nanti won président taw hay ɗo taw netti hay janggude eyi donc alhaali joni koko waɗi jahata mélange koko ne jiiɓi seeɗa ɗum sikkirani ni wona noon yaari eyyi amma ɗum so tawi jomumen kadi kamɓe yimɓe men ɓe so elwami men ɓe kadi soɓe gari ɗo janggude eyyi nden e hande ene serti nden so tawi a ari ɗo par exemple wadde médecine première année o ko concours donc min kam ko jiinomi nden kala maɓe garnoɗo ɗo wadde ɗo médecine déjà jomum arat ɗo wadde prépa pour wawde wadde médecine o c'est à dire no hitande hakke hitande aɗa heble pour wawde wadde concours o ɓen kamɓe fof no potiri kala bannoɗo ɗum faami systéme o naati systéme o wawi janggude wawi padde concours o pour wonde médecin walla dentiste walla ko way noon heddiɓe doole mabɓe so gari ɗo mbaɗani prépa jeehi direct université so tawi jomumen keblaka ɓen goni dañoɓe caɗele à ce moment lon matiére ƴettunoɗa o so nden yonti ɓayde hankkadi dañi caɗele a natti famde par ce que caɗele ɗe pawdirtu sa famani systéme o no yarata ko heddi ko foof so ari fewata eyyi par ce que hay saɗa jogui moyen no guuduɗa ɓayde anda kamɓe koɓe jahata ko te kadi won gueɗe won kamɓe ɓe gattata hen par ce que ɓe mbiyata ko ɓeyda yettima oɗo niveau aɗa foti famde ɗum eɓe kamɓe ɓe ɓennat so ɓenni noon ɗum woni tarda mbaɗa redoublé sa waɗi redoublé goho a waɗi redoublé ɗiɗi a perdi duuɓi ɗiɗi déjà ɓen goni chance oɓe filière chance mana jaɓɓal wonnoɓe taw jomumen mbaɗanno ko mathématique mbattoya français walla mbattoya grammaire walla mbattoya géographie walla mbattoya histoire donc firti ko jomumen natti wawde janggude ko adduno ɗumen ko ɓen goni woppoɓe ɓen goni waɗoɓe abandonné e sabu ɗum caɗele ɗe no mbirumami ni ɗi pawdirtu kandi fof ɗi pawdirtu so ɗi pawdiri noon wonɗo yettoto tan walare nde teddata ko ɗum woni ɓe pukka eyyi soɓe pukki ɗon hankkadi ɓe mbaɗa arrêté ɓe paata e goɗɗum eyyi wona jangde boni ɓe perdi temps so tawi kadi koɓe joguinoɓe bourse laamu ko kokkunoɓe bourse ɗum ɗon foof kadi perdi soɓe ponno artude mana pour ɓamtude leydi ndi ɗum woni ɗum kadi laamu perdi kamɓe koyemeɓe perdi ɓen goni hettoɓe gaaɓe eyyi donc ko
ko ɗum goƴa mawka noon ko ɗum toɓɓere mawde ko ɗum hunde ngannduɗaa wonde kadi ko leyɗele men ɗe pop no potiri leyɗele africaine ɗi pop no potiri wona Sénégal wona Guinée wona Mali wona Mauritanie kala leydi ndi ngannduɗaa ɓeeɗo ko tubankore kaalata ko français kaalata walla ko allemand kaalata walla ko anglais kaalata so ɓe ngari ɗe ga leyɗele pour continuer janngel maɓɓe eɓe daña probléme ɗum ko kamɓe pop no potiri wona o sabi seeɗa noon jooni watti ɓe ngannduɗaa ɓeeɗo jinnaaɓe men ne jogii moyen so vacances ari neldeɓe gay ɓe ngara ga pour passer ɗo vacances pour wadde gay couruji spécial ɓen kadi ɗum no kadi miiɗi men ɗo mbaɗa hawre e joomumen mbiya ngari ɗo ko vacances mais mbaɗa inscrire e couruji privé pour wawde famde systéme o eyyi ɗum tagi ɗum ɗon ko solution kono ɗum ɗon wona neɗɗo fof wawi jogui on ɗon moyen eyyi ko wona ɗum ko kamɓe leyɗele ɗe gayna eɓe paami ɗum eɓe gandi ɗum eyyi ko ɗum ɗon tagi ɓe puɗɗima ƴettande ɗum feere ɗum tagi joni so tawi jomum ari déjà ɓe passete diplôme ɓe passete test pour ɓe ƴeewa so tawi niveau joguiɗa o est ce que niveau jettiɗa o est ce que aɗa hattanimo est ce que aɗa wawnimo eyyi ɗo joni ala foof mbawɗo ummade caggal leydi ara ɗeɗo leyɗele adda diplôme haaɓe jaaɓa non diplôme foof garɗo koɓe jurnitoɓe niveau fof joguiɗa koɓe jurnitoɗo eyyi donc kala ɗo mbawɗa yarude kamɓe saɓe par ce que hankkadi tampere nde heewi échec o heewi redoublement o heewi donc noon aɗen oɗon enen fof eɗen gandi tubakoɓe ne mbayi kala ko mana ko naata e mabɓe ko ɓurti juuɗe mabɓe kamɓe ɓe ɗon ɓe darnat ɓe ƴeewa feere no feere sakkirte pour ha caɗele ɗe mbawa réglede ɗum tagi hande kala garɗo ɗo ɓe mbaɗat vérifié kala jangde kala filiére ƴettuɗa ɓe mbaɗat vérifié d' abord passement contrôle ɓe ƴeewa eyyi eɗen gandi ni haye yeeru nden kala dañƴo permis Afrique sa ari ɗo aɗa wawi dognude ka e otoji joni kala dañƴo permis Afrique sa ari ɗo mbiyatma ko non il faut pasta permis pourquoi parce que ɓe jii dañɓe permis Afrique aroɓe ɗo en dongnoɓe ɗo ɓe kamɓe fof ɓe daña caɗele ɓe daña probléme aji ko accident ji ɗi ganduɗa joom permis normal fotani dañde ɗum ayi kamɓe ko noon ɓe dardata par ce que tawi tan a jogui permis normal aɗa jangde permis normal ma wood accident ma waɗani walla ma wood erreur ma waɗani en tout cas kam a ɗofata kam vitesse séréer o ɗofno ɗum kam a watta ɗum eyyi to ɓeyɗaɗa andi oto voilà donc ko ɗum ɗo jinnomi ɓeydude hen ko wona ɗum ko kadi so tawi kadi won goɗɗum ɗum namde goɗɗe kadi jogui ɗon e ɗon mbawi ɓeydude hen mi watto noon hen so Allah jaaɓi inchallah salli ala Mouhamadou musidɗo mon yaaya jaŋka gonga tigui mawɗo yaaya seydi jaŋka gorko mo Wourossogui woni Sogui Dindeje ñaaruwole kelwaje doppeɗo laabi golle man jooɗi peewi yo gene yooɓe moƴƴere bandiraɓe tedduɓe hettiɓe en paami tigui ɗeɗo henne caɗele mawɗe ɗe ganduɗa ene hetto ɗum sukaɓe meɗen tawi ganduɗa ko joguinoɓe tonnoji towɗi e nder janguirɗe meɗen ɓe jogui jikke e yakare wonde ɓeɗo de so tawi tongtama seeɗa ina mbawi tigui hono hebde gande towɗe gande mawɗe mbawa tigui hono tongtude leydi ndi hande yaara yeeso no hannirta ni ko ɓen ɗo jahata so jeehi toon caɗele keɓat toon de ha doga gandanɗa hoore maɗa goppo jangdeli mumen en paami tigui musidɗo meɗen yaaya jaŋka ko haali hen on jettamo jarama gol mum jooɗi peewi haalago ngol kadi no wirni ma en gaddu kadi namde goɗɗe faade makko hufno haalirde nde ko musidɗo moon abdulwahaabu kane koɗo galle wonno ko yaaya jaŋka to banggue gaci to ko Amadou Acil Gueye ñeri kiri jaam